Bismillahi rrahmani rrahim. Darsu 18ɓo on e nder deftere Hisnul Muslim, hiwirde julɗo, yo Allah hawrni e sawaba. Hiɗen fewndi jooni du'a fi udditugol julde nden, du'a udditirɗum julde nden. Karma ko men maaki wallifiiɓe nde ɗo deftere, du'aul istiftah, du'a udditirɗo julde nden. E hino kañum du'a on. اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما بعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد. Eyo, oɗo du'a ko ɗon haɗeten e makko. Naamu. اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما بعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد. Ɗum ɗo ko nde neɗɗo on habbiri, habbiraango harminirngo ngon, ado o uusagol, o jannga Faatiya, du'aaji ɗi o waɗata ɗin. Si woni a habbiri habbiraango harminirngo, habbiraango aranon ngon e kala julde, ado a uusagol, wi'a bisimilla, jannga Faatiha, ko du'aaji waɗeteeɗi ɗin ɗon, ko ɗum ni. E hino, ƴen ƴetti oɗo darsu du'a gooto, kañum du'a on e hino mo. اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما بعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد. Wota en ronku hunjagol oɗo du'a. E nder du'aaji ɗin fof ko ari kon ko oɗo ɓuri labeede. Sabu oɗo du'a ko egga ko Abu Hurayra. Kanko tigi woni ko wi'i wonde mi landike laatino Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama. Si o habbiri ka julde, o deƴƴayno seeɗa ado o janngugol Faatiha. On sey mi landii mo, mi wi'i, "Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, yeetolan deƴƴere ma nden hakkunde habbiraango ngon e janngugol ngol. Ko honɗum wowlata e nder mum?" Nelaaɗo maaki, mi wi'ay woni, "اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما بعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد." Yo, e hino ɗo firo kañum du'a on. Karama ko men maaki, du'aul istiftah, du'a udditirɗo julde nden. Ko ɗo julde nden udditirte. Allahumma, ya an Allah, ba'id, woɗɗintin, bayni, hakkunde am min, wa bayna, e hakkunde khotoyaya, goopi am ɗin, kama ba'adta, kama ba'adta, ko ɗum kono ka Aarabu ɓen kamɓe ɓe naadindiray hakkunde kalfe ɗiɗi nanduɗe wonɗe jinsu gooto yalta e nokku gootum. Ta e da ko nokku gootum yaltata. Ko ɗum waɗi si tawi woni halfere ɓaawore nden woni sukun ɓe naadaynde e halfere hikkinden ɗon tawi nden ɗon masi. Kama ba'atta, sella ka wiya ba'adta, kono haray ko ba'atta on ɓuri feewde. Kama ba'atta, wano woɗɗindirɗa baynal mashriqi, hakkunde funnaange, wal maghribi, e hirnaange. Allahumma, ya an Allah, naqqini, laɓɓinan, min khotoyaya, immorde e goopi an ɗin, Kama yunaqqa, wano laaɓirta athawbul abyadu, conci daneeji, min addanas, immorde e tuundi. Allahumma ighsilni, ya an Allah, lootiram, min khatayaya, immorde e goopi an ɗin, lootiralam bithalji, gilaasi, wal maa'i, e ndiyan, wal barad, e ɓuuɓeendi. Ɗum ɗo koko piiji laɓɓinayɗi, ɓuɓɓina, hentina kadi, itta few nguleendi. Donc, Allahumma, ya an Allah, ba'id, woɗɗintin, bayni, hakkunde an, wa bayna khatayaya, e hakkunde goopi an ɗin, kama ba'adta, wano woɗɗindirɗa, baynal mashriqi wal maghribi, hakkunde funnaange e hirnaange. Enen, en annda ko woɗɗi e ko annduɗen kon ɓuri hakkunde funnaange e hirnaange. Fii honɗum? En annda funnaangen ka fuɗi, en annda hirnaangen ka woni. Bi ma'ana, en annda funnaangen ka fuɗɗi, en annda ka haaɗi, wa kadhalika hirnaange en annda. Ko ɗum waɗi, hiɗon toro Allah to ɗon yo o woɗɗintin hakkunde men e junubaaji men ɗin. Wano ɗum ɗo e nder ko haynotoɗen kon fop, ko ɗum ɗo ɓuri woɗɗude e ko haynotoɗen kon. Donc haray ko faanda e woɗɗintingol, ko accugol nanngitirgol en ɗii ɗo junubaaji. Ko ta Allah nanngitiri en junubaaji men ɗin. Ka o wi ɗon, Allahumma naqqini, Allah laɓɓinan, laɓɓinan pos min khatayaya, immorde e goopi an, bi ma'ana junubaaji an, laɓɓinan ɗi. Kama yunaqqa, wano laaɓirta athawbul abyadu, conci daneeji, min addanas, immorde e tuundi. A anndi conci daneeji, si laaɓi e tuundi, a annday laaɓi. Amma linsere ɓaleere, no rondo tuundi dongal, tawa a anndata. Amma si conci daneeji laaɓi e tuundi, a annday laaɓi. Ayo Allah laɓɓin en junubaaji men ɗin, wano e immorde junubaaji men ɗin, wano conci daneeji laaɓirta immorde e tuundeede. Ɓe holli kadi, amma ka ɓe wii ɗon, Allahumma, ya an Allah, ighsilni, lootan, min khataya, immorde goopi an ɗin, lootiralan, bisalji, gilaasi. Ɗen anndi gilaasi ko ko ɓuɓɓinta, wal maa'i, e ndiyan, ko laɓɓinta pos, wal baradi, e ɓuuɓeendi. Ko ɗii ɗo nooneeji ɗo, lintaaɗi ɗo, ko ɗii ɗo laaɓal heɓorta. Naam, wiiɗen ko ɗii ɗo nooneeji ɗo lintaaɗi ɗo, ko ɗii won nooneeji laɓɓinorɗi ɗin immorde e tuundi feeñundi ndin. Jooni non ko toragol Allah yo laɓɓinir en non kadi immorde e tuundi wirnii ndin. Ɗum non ko tuundi honɗum? Ko tuundi ko ko wi'etee junuubu. Sabu si neɗɗo laaɓi e junuubu, o laaɓi e soɓe, haray o woni neɗɗo laaɓuɗo, haray o foddi e aljanna. Si neɗɗo laaɓi e junuubu, o laaɓi e soɓe, o laaɓi e tayre, haray o ɗo neɗɗo laaɓi. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wa sallam, si tawi sallijike, idha tawadda al abdul muslim awil mu'min, fa ghasala wajhahu, kharaja min wajhihi kullu khati'atin nadara ilayha bi aynihi, bi aynayhi, ma al ma aw ma akhir qatril ma. Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wa sallam, si tawi sallijike, jiyaaɗo julɗo ma gomɗinɗo, o looti yeeso makko ngon, yaltay e yeeso makko ngon kala goopi ɗi o ndaariri yeeso makko ngon, ɗum non wondude e ndiyam ma sintere ndiyam, sakkitoroɗan sintere ɗam, haray ɗum ɗo ko faanda ko laɓɓingol en e junubaaji ɗin. Haray miɗo wattina ila ɗo. Muhammad bun Salih al Uthaymin, ko ɓe maaki wonde ɗi du'aaji arawɗi ɗo, du'aaji udditirɗi julde ɗen. Hiɗi yahi ka deftere nde wonɗen e janngude ɗen ɗo, hiɗi yahi ɗo haa hiɗi hewti toɓɓe wano jelu. Hiɗi yahi ɗo haa hewti wano toɓɓe jeego. Toɓɓe jeego hiɗi hewti. Jooni non ko honɗum an julɗo on waɗata? Ko yaa suɓo, wonde goo ƴetta ɗum ɗo, wonde goo ƴetta ɗum ɗo. Wonde goo wi'a, "Allahumma ba'id bayni wa bayna khatayaya kama ba'adta bayna al-mashriqi wal maghribi. Allahumma naqqini min khatayaya kama yunaqqa thawbul abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khatayaya Bis salji wal ma'i wal baradi. Wonde ko ƴetta ɗon ɗo. Wonde ko ƴetta goɗɗum. He musidɗo julɗo. No gasa hani no woodi ko jiɓma ɗo. Si a sallijike ha moƴƴi. A sallijike ha moƴƴi. A darni julde nden. Ani a fewti jibula. A darni julde nden siko a gorko. Siko a debbo a fewti jibula, a towni jungo ma ngon. Ha fewno ka noppi ma ka balbe. A wi'i a fewtini nder kolli ma ɗi jibula on. A wi'i Allahu Akbar. A ƴetti jungo ma ñaamo ngon. A jogotori jungo ma nano ngon. A waɗi ka hoore ɓernde. Ko yaawi, "Allahumma ba'id bayni wa bayna khatayaya kama ba'adta bayna al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khatayaya kama yunaqqa thawbul abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khatayaya bis-salji wal ma'i wal barad. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath. Wa ra'aytan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Innahu kana tawwaba. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbi. Sami Allahu liman. Koni? Koni naɓirta. Bi ma'ana, si a habbiri habbirango harminirgo ngon, hikkina o du'a ɗon. Wonde goo, acca o du'a dowjo ɗon, ƴetta leyjo on. Sa wi Allahu akbar. Subhanaka Allahumma bihamdik. Wa tabaraka ismuk. Wa ta'ala jadduk. Wa la ilaha ghayruk. Wonde goo ɗum. Kono haray tabitaali e sunna wonde on tigi haw